Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah joom jam on. Jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol beele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e ko min mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. E jewte men ɗiɗi ɓennuɗe ɗe en jangino darol belgol patugol e Yusufa ɓi Yakuba. Hande noon en ganniyima jofnude darol Yusufa naten kadi e simore sakkitinde e deftere lasli wonde e nder Tawreta. En jiino wonde Yakuba tanum Ibrahima dañino sukaɓe worɓe 12. Yusufa jibina ko caggal 10 ɓe. Kamɓe fof ɓe kodno ko leydi Kanaan, leydi ndi ganduɗa Allah fotatno iwdi Ibrahima, Isaga e Yakuba. Nde Yusufa wonno cukalel nde noon hoyɗino ñalawma goto wonde mawniraɓe mum ina cujjana ɗum, kono mawniraɓe makko ɓe jiɗanomo kanko e koyɗi makko. Ko ɗum waɗi ɓe jeeyimo o nawa leydi Misra, kono Allah ittani Yusufa caɗele mum kala, rokki ɗum hakkille firtude e famnude koyɗi Firawuna lamɗo Misra e habrude heege jogornoge arde e leydi he hakke duuɓi 7. Ko ɗum waɗi Firawuna wadde Yusufa mawɗo leydi Misra fof. Caggal nde duuɓi 7 amoli ɓenni, en jii no heege nge Yusufa habruno nge ardi e Misra wondude e leydi Kanaan ndi fof. Kono leydi Misra ndi moftino nguura kewka sababu nde moƴƴere e hakkille mo Allah rokkuno Yusufa. Nde Yakuba nani wonde gawri nana Misra, o neli mawniraɓe Yusufa 10 yo njaaton jiggoyade. Kono o sali ɓe njaada e Benyamin miñum Yusufa woto wodde ko heɓi ɗum. Caggal ɗum en jiino no mawniraɓe Yusufa 10 ɓe jettorino Misra. Ɓe cujjani miñiɓe Yusufa no Yusufa yiruno ɗum e koyɗol gila ko ɓooyini. Yusufa heptiniɓe, kono kamɓe ɓe keptinanimo sabu ɓe jiyanimo ko ɓuri duuɓi 20. Te e miijoji maɓɓe Yusufa natti gila ko ɓooyi. Hande noon ma en jokkit darol Yusufa ha jiyan no yitodiri e mawniko en. Kono ma en jii wonde Yusufa feññi kinaaki ɗon e mawniraɓe mum ɓe, sabu o wonno koye ƴewtindade ɓe hawa anda tawi ɓerɗe maɓɓe ɓaleje ɗe mbaylima walla ala. Ko ɗum waɗi bindi ɗi wiide Yusufa yi mawniraɓe mum heftini ɗumen, kono o wayno goɗɗo e mumen ni. O furiɓe o wiɓe, holto gummi ɗon? Ɓe mbimo, min gummi ko leydi Kanaan, min ngari ko jiggade. Hono noon Yusufa namniɓe ko heewi, fawiɓe sunnotoɓe, sokiɓe e kaso. Yusufa yinno koɓe micto seeɗa e gurdam maɓɓe e to ɓerɗe maɓɓe tolni e Allah. Balɗe 3 caggal mum Yusufa ɗaccitiɓe, ɓe kooti, kono goto e maɓɓe heddi e kaso. Yusufa wi heddiɓe ɓe woto koyɗe mumen naatu Misra tawa gaddorani Benyamin kodda baba mumen. Nde yehi ha woni lebbi, mawniraɓe Yusufa ɓe dutti Misra jiggoyade. Ɓe gaddori miñiraɗo maɓɓe hono Benyamin. Nde ɓe jetti, Yusufa mawɗo leydi o nanniɓe galle mum. Ɓe kuli no feewi. Yusufa waɗaniɓe koɗugu mawngu, bismiɓe gila e ɓurɗo mawnude ha e ɓurɗo famɗude, addaniɓe ñamde. Benyamin kañum ko dañno ko ina sowo laabi 5 ko heddiɓe ɓe dañi ko. Caggal ɗum Yusufa wi sarwoɓe mum ɓe yo loow sakuji hoɓɓe ɗi gawri, te cuuɗa koppu makko kaalis mo yardatno o e nder saak Benyamin. Nden mawniraɓe ɓe jehi, Yusufa neli batulo mum yo abboɓe, membo sakuji maɓɓe. Nde batulo o heptiɓe, wiɓe, ko bonande joɓirton moƴƴere, on jogaki koppu mo kalifam yardata o? Ɓe jaabimo, ɓe mbi, minen min nawani, mo tawɗa koppu o e muɗum fof yo maayi, yomin gontu maccuɓe ma. Batulo o wi, mo koppu o yiita e muɗum fof ma won maccuɗam, heddiɓe ɓe goppe jaha. Batulo o woni e yiilade e nder sakuji he. O fuɗɗori saak mawɗo maɓɓe o sakkitori saak ɓurɗo famɗude o. Koppu o tawa e nder saak Benyamin. Ɓe ceeki comci maɓɓe, moni fof rimdi mbabba mum, ɓe dutti to wuro to.
ɓe cujjani yusufa. yusufa wiɓe, ko mbaɗɗon ko woni? oɗon mbawi funtude mi? yuda jaabi, kalifam, hol ko min mbiyatma, hol dalilu min mbawata rokkude ma? sabu Allah sudditi bonande amen. amini min gonti maccuɓe ma minen fof, wonamo koppu o tawa e muɗum o tan. yusufa wi, gorko mo koppu o tawa e muɗum o ko on tan wonata maccuɗam, kono onon on kotat to bammon e jam. nden tan yuda ɓatti yusufa, haaltani ɗum mette ɗe baab maɓɓe wonduno sabu accude benyamin ina yaada e maɓɓe. caggal ɗum yuda ñaagi yo yusufa yurmoɓe woppa benyamin hoota to baab maɓɓe, te kanko yuda ma wontu maccuɗo o lomto benyamin. nde yusufa yi mette mawnum en gonduno sabu bakkatuji mumen ɓennuɗi e yurmede nde o jogino e baaba maɓɓe wondude e miñiragel maɓɓe, yusufa faami e goonga mawniraɓe mum tuubi. hankadi o andi waktu innitade e yiitondirde e mawniko en yonti. ko faati e ɗum bindi ɗi mbi, yusufa natti wawde jogade hoore mum e yeeso arɓe ina taari ɗum ɓe. o wi, jaltine yimɓe ɓe fof. o wulli o woni e woyde haa misranaɓe nani dande makko. kabaru o yettoyi galle firawuna. yusufa wi mawnum en, ko min woni yusufa, babam ina wuuri tawo. mawniko en ɓe donki jabade mo, sabu ɓerɗe maɓɓe dilli e yeeso makko. yusufa wi mawnum en ɓe, ɓattoɗe kam. ɓe ɓattimo. o wi, ko min woni yusufa, miñon mo jeenoɗon nawa misira. joni noon woto mettine, woto tikkodire e koye mon no jeeyirami ni, no gaddirami ɗo ni, sabu ko Allah nilimi e yeeso mon mbele mboɗo danda on nguuron. duuɓi ɗiɗi joni heege na e leydi he, ɗo e duuɓi 5 garuji kadi remetake soñetake. Allah nilimi e yeeso mon mbele oɗon nguura e leydi he, mbele oɗon jalta e nge heege. wona onon nilimi gayi, ko Allah. o waɗi kam no bammum firawuna ni. o waɗi kam kalifa galle makko e mawɗo leydi misira. keñoɗe duttoɗe to baaba mbiyon ɗum, ko ni ɓiye yusufa wi, Allah waɗi kam mawɗo leydi misira fof. ar e am woto lelkino, ma hot e leydi gosen, gona e sara am, an e ɓiɓɓe ma e taane en, dammuli ma e nayi ma e kala ko jogiɗa. mami wurne ɗon mbele aɗa wasa tilfade an e galle ma e kala ko jogiɗa, sabu ɗo e duuɓi 5 garuji heege nge natata. on ji e gite mon, miñam benyamin yi e gite mum, ko min tigi haaldata e mon. kalane baaba teddugalam e nder misira fof e kala ko jiiɗon gaddonmo ko ɓuri yawde. o marɓi e benyamin, ɓe ngoni e urnodirde aɓe ngoya. caggal ɗum o urni mawniko en ɓe, o woni e woyde. ko e on saha ɓenne jogii cuusal haaldude e makko. nde ɗum ɓenni, mawniraɓe yusufa dutti to baab mumen. yusufa rokkiɓe wotiraji e yamirore firawuna, waddi heen joɓaari. ɓe gummi misra, ɓe payi leydi kanan to yakuba baab maɓɓe. ɓe mbimo, ndeke yusufa ina wuuri tawo, ko kanko halfi leydi misra fof. kono yakuba ronki jabade, sabu sikkani so tawi ɗum ko gonga. ɓe kalanimo ko yusufa winoɓe ko fof. o yi wotiraji ɗi yusufa neldiɓe mbele ina garanaɓe ɗi. ko nden hakkille yakuba ferti. kanko yakuba biyeteɗo kadi israila, o wi, ko mawɗum ɓiyam yusufa ina wuuri tawo, mami yaha mi yiyamo haɗam mayde. caggal ɗum bindi ɗi kaali no yakuba e ɓesgu mum geggiri leydi kanan payi leydi misra. israila waɗani Allah sadakeji kirseteɗi. Allah haaldi e israila e nder koyɗol jamma, wi ɗum, yakuba, yakuba. israila wi, naam. Allah wi, ko min woni Allah, Allah bamma, woto hul yaade leydi misra, sabu mami watte toon leñol mawgol, ko min e hooram yaadata e ma leydi misra. artirtuma, sa mayi ko yusufa muɓɓata gite ma. caggal ɗum yakuba e ɓesgu mum jokki laawol ha jetti misra. yakuba ina weltino no feewi ko yiiti ɓiyum yusufa ko. hono noon yakuba biyeteɗo kadi israila wondude e ɓesgu mum fof ciñti e leydi misra
e nder diwan Gosen ɓe njeeñi haɓe ngoni leñol mawngol. Yakuba kañum hoɗi leydi Misira duuɓi 17 duuɓi makko fof tolnino ko e 147. Hono noon Yakuba baamum bani Israila en rutti to Allah joomum. Yusufa e bandiraɓe mum wondude e Misiranaɓe fof ngoyimo o wirnoya leydi Kanaan sara yanande Ibrahima mamakko. Joni noon ɓennen e simore sakkitinde wonde e deftere lasli he bindi ɗi mbi nde mawniraɓe Yusufa nji baaba mumen maayi mbi so tawi Yusufa añi en o yuɓi en bonande manoɗen mo nde. Yusufa wiɓe woto kule mati min mboɗo wawi lomtade Allah on miijima waddemi ko boni kono Allah watti ɗum ko moƴƴi mbele yimɓe hewɓe ina dada no jiiruɗon ɗum hande ni. Woto kule mami jogo on onon e sukaɓe mon. Koye ɗin konnguli o dejniri ɓerɗe maɓɓe. Yusufa woni e leydi Misra kañum e galle baamum o wuuri duuɓi 110. Yusufa wi manum en ɓe mboɗoni maaya kono Allah ma ar e mon itta on e ndi leydi nawa on leydi ndi fodno ma rokku Ibrahima Isaaga wondude e Yakuba. Yusufa wondini ɓiɓɓe Israila wi Allah ma ar e mon nawon ƴiyam to woɗɗi ɗo. Yusufa maayi Misra ina yaara e duuɓi 110. ɓe mbaɗi e makko urateri ɓe kasnimo ɓe mbaɗimo nder kees ko ni deftere lasli nde gasiri. Yusufa maayi ɓe mbaɗimo nder kees. Deftere fuɗɗorinde daarol paatugol e kala ko Allah tagi ko wuuri sakkitori ko maayde ko bakkat Adama o waɗi maayde sarade e yimɓe fof yidde ɗum e añde ɗum fof jobdi bakkat ko maayde. Eyi hay neɗɗo moƴƴo baaɗo no Yusufa ni maayat sabu ko bani Adama te ɗaɗi bakkat nana e ɓernde mum. No jangirnoɗen ɗum ni Yusufa e ballal Allah dandino Misiranaɓe e bandum en e heege kono o wawano dandudeɓe e maayde. Kono jettoɗe godani Allah sabu e deftere lasli he en jiino hen no Allah fuɗirno jippinde e nder aduna he dandowo joom bawɗe mbele ina foola maayde te o danda bani Adama e doole Iblisa e kuugal bakkat wondude e kulol maayde. An keɗiɗo hande mbele a jaɓi on dandowo polɗo maayde doko gurdam ɗam gasata kala gonɗindo ɗum ko ɗum linjila ceniɗo o haali e makko nde wi jettode godani jomiraɗo Allah Israila o e dow ko yilli e ko sotti leñol mum ko o feññinani en dandowo mawɗo no rewrirno e kunude annabaɓe makko seniɓe gila awlan. Yewtere men arore so Allah jaɓi ma en naat e deftere ɗimmere wonde e tawreta wiyetende fergo. ɗum noon yo moƴƴere Allah won e mon te ciftoron gonga belɗo gonɗo e konngol makko ɗo bakkaari heewi fof ko ɗon moƴƴere Allah ɓuri heewde.